alhamdulillahi rabbil alamin meɗen on calmina meɗen on yetta kadi e darnanede dari ɗon nde yo Allah wallu en enen fof yo Allah waɗan en sutura manam ko heewi ko ɗo o oɗo zamanu ko sokon tan ɗum dañi ziyareji ɗi ina heewi kono kala ɗo yaaɗa hay hande gouverneur o haali kono ko haali ko par ce que mi nani ombo wiya manam ɗum ɗo ko Alhaji Dan waɗi ko manam région Fatick tan waɗan wona région Fatick ko aduna o wat ko gandanɗa ɗum ala hayɗon e aduna he wona e ɓaleɓe wona e reneɓe wona e woɗeɓe wona he ɗon ko golle ɗe gandanɗa manam kanko tan golli ɗum taw on goɗɗo suwa gollu tafsir ɓooyi waɗede kono hono no waɗiri ni en waɗi mbo manam o woni manam juduɗe nogas ɗum ɗo ko kanko tan waɗi ɗum taw on te kadi kala gondal gande fof yalti koye ɓurana gande ɗe fof o yaltiniɗo e nder hen ɗum ɗo manam ko gollal ngal gandanɗa manam ko gollal mawgal kala hande ɗo yaaɗa ɗo nanɗa ziyare ko neɗɗo Allah leeli toon ɓe mum wonan ziyare ɗo nan ziyaraji ɗi fof ko noon kono ziyara mo ganduɗa ko ziyara Qur'an neɗɗo liggiɗo e Qur'an waɗi ha aduna fof jaɓanma ɗum ko kanko Alhaji Dan kanko waɗani en ɗum ɗon ɗum eɗen hen jetta Allah noon wona ko wasorto ɗen kono noon en haalat ɗum saabu yettude Allah eɗen hen jetta Allah no feewi liggey o noon manam ko liggey mawɗum nde wonno arabe ɓe daari ɗum ɓe jaɓi eyi ɓe wino hade ɓe mulde deftere nde ma ɓe witta ɓe anda hade ko Qur'ana ɓe ala droit mulde ɗum te ɓe dartani ɓe wittani ɓe witti ɓe tawi manam ala fof ko ɓe wawi hen ittude ala fof ko ɓe wawi hen ittude ko ɗum ɗo woni ko Allah yiɗi en enen fulɓe enen julɓe awalan kono kadi enen fulɓe fof ina wawno ko enen julɓe kono yalta e seriraɓe walla e bambarankoɓe walla e woɗɓe kono noon nde wonno ko e julɓe ɗum yalti kono yalti e meɗen enen ɗum noon en hen yetta Allah no feewi yo Allah wallu en hen ina wayno hankantin kay deftere nde wota neɗɗo wiita yo nde muulama laaɓi ɗiɗi laabi tati ko heddi ko kay ko manam ko yo yimɓe reen ko daña ko hen kala ko ari par ce que en wawi de hitande fof yo laamu muula ɗen ko en jeeyat so en jeeyi ko ari ko hen jehen muulen fodde ko dañƴen ko hen so waɗi ɗum continua kono wona ande gasa fof mbiya laamu muulanam ɗum ne wawa wonde eyi ɗum wawa wonde eyi ɗum wawa wonde enen hen jetta Allah noon Allah o neli manam 124 000 annabaɓe mi haali ɗum hanki jamma 124 000 annabaɓe ɓen ɗon goto fof o okkima dokkal ngal gandanɗa so birelama ina haale sikkato ko an tan Allah okki sahabaɓe yawti annabaɓe ari kamɓene annabaɓe goto fof Allah okkima ko gandanɗa saɗa haala fiyakuji mum elle ko kanko tan Allah okki ɓen immiɗo taabi ina en ɓe ari rewɓe ɓe e sahabaɓe ɓen ɗo ɓe immiɗo waliyaɓe Allah ɓe kamɓe woni ɗo en hande ɗum mbiyanmi haydara kono ɗo Sénégal kala waliyu mbo inniɗa ɗo haalɗa manam gueɗe makko o wanna ko kanko tan Allah okki Allah noon ko noon okkirta ɗum noon enen jaɓani ɓe fof en kono en wonko Allah waɗani en wonko Allah waɗani en ziyarude neɗɗo manam foɗɗa ko ligganade l'islam ligganto l'islam noon a tampata to surmbiɗa haala ɗum musidɓe wiyaɓe wona kaalis addimi toon tan ko ligganagol l'islam saabu nelaɗo sallallah alih wa sallam Allah nenanimo ko ɗum o immi kanko o jangguini sahabaɓe caggal makko ɓe woni hen joni noon manam so wiyama ko joom gande ɗe roni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wona jawɗi ɓe roni ɗe ala ko mission mbo joguino o jangguinde yimɓeɓe l'islam faɗa waɗa feere haaɓe fama Qur'ana aɓe anda sariya mabɓe no juulirte no horirte no askirte ɗeɗo gueɗe ko ɗum ɗo ulama ɓe joom gande ɗe roni ɗum e nelaɗo sallallah alih wa sallam ɗum waɗi min kala neɗɗo wi kam ar waɗanamen yewtere diine ɗum mbiɗa softa hen ina jarani min mi ƴetta essence am mi waɗa hen mi ara jewten saabu manam wurtinde diine o saabu wallude kadi leñol ngol noon eyi saabu wallude leñol ngol ɗum ɗon noon mbiɗa wasiyo julɓe ɓe fof yoɓe tinno e diine ay diine so heddima caggal leydi ndi yahata eyi saabu neɗɗo mi wiyanma an ma Allah kono an hay ɓiɗɗo ma o sa weltanaki mo a teddintamo Allah ne noon kanko o windu en wa ma halaktul jinna wal insa illa liyabuduni
windirmin neɗɗo e jinde ko tan haɓe rewa kam joni noon sa rewani Allah mais Allah tikkantuma Allah so tikkanima o weltintama ɗum noon sa yiɗi dañde welwi Allah a tinnoto e kala ko weli Allah daroɗa hen kala ko Allah wima woppu ɗum ɗon goppa ɗum ɗon sa waɗi ɗum tan manam Allah udditat gueɗe ma woni yaajat ɗum ɗon mbiɗa ɗum wasiyo julɓe foof tinnoɗen kadi noon manam ayi ko ande ko tardini leydi ndi e yaltinta asakal ina famɗi hen te askoɓe ɓene ina famɗine ɓe askata guerte ko gawri ɓe askata eyyi te no asakal waɗɗori e gawri noon ɗum waɗɗori e guerte noon ɗum waɗɗori e naggue noon ɗum waɗɗori hono halte e mbaalo noon ɗum waɗɗori e mbeewa kono ɗum yimɓe askata ɗum mi wiyani so ɗum woni enen dowriyankoɓe kono hande sa yeehi ɓe ganduɗa ɓe hande ko fonctionnaire aɓe ɓe jogui compte uji mabɓe banque hay goto anda ɗum foti ɓe askata aɗa wawi arno ɓe hokkuma million kono ɓe askani ala fayida ko Allah jeeyi o haalanima ɓe tottata ɓe tinnoɗen daroɗen hen ayi Allah sa waɗanimo ko yiiɗi ko tan kanko o yoɓma raddu fil ne weeɓi waɗanma ko yiiɗi ko tan waɗanma ko jiɗɗa ko eyyi waɗanma ko jiɗɗa ko Allah waɗanma ko jiɗɗa ko annene kono a haali joni ceerno mbiɗa hikka mbiɗa a haali hakkalɗa enen koyen dowriyankoɓe koyen ndemoɓe kono noon hikka noon ndemoɓe eɓe tampide soɓe ndimi guerte ɗe ha joni ɗe coodaka de eyyi min ɗum mi woni hen ɓe haaldumi hen ay ɗon ɓittande opérateur moƴƴata opérateur ko koye mabɓe wonani ɗo en te min ko ɓuranno kam somi heɓno rew wonɓe e dow ɓe ay tottirgol awdi jaratan ɗum ay koɓe tottirta ko awdi yoɗɗo ɗum e engrais he urée he ceerno neɗɗo remowo gila manam duuɓi capantati duuɓi capanɗe nayyi a wawa moftude awdi maɗa o wona remowo ɗi te sa dañi bamɗi capanɗe jeegom bamɗi temedere manam bamɗi capanɗe nayyi ɗe manam jeeya ɗum ko heddi ko waɗa ɗum engrais so tawi mofta ɗum pour awdi so bamɗi capanɗe jeegom wawa fewnude haaje maɗa capanɗe jeeɗiɗi fewnata ɗum eyyi min kala nde rewmi haade kam yeyde abbere wotere mi itta ko ɗanmi ko awdi eyyi min soɓe jaɓanno kam ɓe accat tottirgol awdi engrais ina seeri engrais tampini remoɓeɓe ko urée tampini remoɓeɓe ɗum koɓe tottata ko awdi yoɓe waɗ ɗum subventionné engrais o urée o remoɓeɓe daña engrais ha yona daña urée ha yona so ɓe reemi Allah walla ɓe kono ay so ɗum ala ɓe opérateur ɓe économique ɓe ko kamɓe koye mabɓe ɓe ligganto ɓe ligganaka hay goto eyyi ɗum kam min kala mo joddi e mabɓe ɗum mi haalat ɓe eyyi ko ɗum joni ɓe walla par ce que remowo o so tawi ɓe wi manam sinnoɓe ɓe arani laamu ngu tottiri prix mo ganduɗa ko ɗum guerte ɗe sodirte on ɗon prix noon ɓe wi kala mbo yeeyirani ɗum ɗon a jaggete an so debbo ma jibini walla a fawama aɗa windana ordonnance hono mbatta hay soko kilo joyyi a yeyat ɗum ɗi safra haaju maɗa yoɓe wallu yimɓeɓe ndemal joni sa ɗo Sénégal ɗum hedditi remrude pucci en nayyi en sa yeehi hakkadi kala remowo yiiɗa ɓe wallima ha a dañi tracteur maɗa a dañi machine aji maɗa ay remrugol pucci en nayyi en ɗum ko e meɗen ɗum heddi ɗum no mbiɗa ɓe ñaago kamɓene yoɓe wallu en ha ndema ka newo yoɓe wallu en ha ɗum weeɓa eyyi soɓe addi matériel aji wona yoɓe okkuma kono yoɓe ñamluma an yiɗɗo remde o aɗa yoɓɓira manam seeɗa ha wona duuɓi kaza gayna hen hetta e jawdi maɗa Mamadou Dia de ko noon waɗanno Mamadou Dia no waɗano kanko Mamadou Dia addi ɗo coopérative eyyi ɓeɗeno kadi mbiɗa eroɓe ɗum ɗon mbiɗen daña mabɓe noon yakar manam e batte ligguey eyyi ɗum mbiɗen daña mabɓe yakar kono noon alay saago ɓe daro darde tinde ɓe tinno ɓe walla yimɓeɓe ɓe walla remoɓe Sénégal ina tampide remoɓe Sénégal ina tanki mbiɗa ɓe totta erago noon yoɓe hucciɗe remoɓeɓe ɓe walla ɓe ha ndema ka weeɓa so ɓe walli ɓe ha ndema ka reeɓi ko wiyete ko autosuffisance alimentaire ɗum weeɓat eyyi